Indian Hajiya Usaina Aliu Hamadari. Nigeria Iwemi, Kwara State. Tarore Wadikan, coronation cousin brother and Wadikan Doe. Gaskia Alhamdulillah, Dagana Tumi, Mamasi, I'm very excited. A woody relative ambe minepi mi aibe wope mami andabe amako garumi doe mumpime andontiri, so I was very happy. Mi will take minani belum tarore garumi dum dentirao ang kuma himbe amen garube daga nokure to woddi mi da wadana be du'a'u Allah horube wuro jan kuma Allah bedu maunungo pulaku to woni fu Allah hauto hore amen impu inde am suka doga andirter Muhammadu Saidu golle am woni jimi mi yoyi daga Niger nyeme lawol alhamdulillah tore Allah mata ku gacce lawol inde am Abubakar Ahmadu Dotti joni eden gondo mama si wuro fulbe er commune Karimama ko waddi en do en gidana gade laamu meden Tubal ko giite rugga laamu Tubal fulbe kangi den gatten jango so Allah yari yonki yago midi amandiga hanki min puddi hiro majjum fijo majjum jang i jan torrafu wala mabbe warube den nandi hano prefet Sambo Sule wari laami do mabbe kalale fulbe wari laami be bani ko wara fulbe wari e kandi lila e mon wari ko nandi e mun laami be en dandi do en fayago der bargu to fu alhamdulillah wallahi be gari duno min gidiri fa e galbal turu kara mudum president kara turu wari fa e jungo nyamojo mun alhaji Bouba Dillani wari e president kara on alhaji alfa be kay fu wari fa hande yaade e mawdo commerçant en Malanville Bouba commerçant kandu wari en gade salamu salam kote salamu fa Allah bo wallo ibarke Muhammad Rasulullah sallallahu ibarke Siyama Tija gausu zaman mama samu jonguru be jetti o minum ano e golle ado on tinni o mbaji o mi ngan ano nu ngore to men ke tinni subaka nani me jani mama samu jonguru be jetti o minum ano e golle ado on tinni o mbaji o mi ngan ano nu ngore to men ke tini subaka nani me jani mama samo jonguru be jetti o minum ano e golle ado on tini o mbaji o mi ngan ano nu ngore to men ke tini subaka mimmi de Abdullahi Usmana Dankaw gimomo don goto tawado ima le benedo nokku to ete abome lamu zukoli yewtere no wode se Allah jabbi barki Allah barki fulbe watti joni kay fulbe noddondiri do menen du e noddi men men gara men gewtana fulfulde fa ko fina tawa ko anduden ayo dum men gollata mimmi de e Abdullahi Usmana Dankaw gimomo don goto tawado ima le benedo nokku to ete abome lamu zukoli yewtere no wode se Allah jabbi barki Allah barki fulbe watti joni kay fulbe noddondiri do menen du e noddi men men gara men gewtana fulfulde fa ko fina tawa ko anduden ayo dum mellul alhaj Usman Bande fawecore Karimama fijoji fere fere